alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Penal TV émission mon foire nalankoɓe avec Martha Linda chaque mercredi 16h à 17h en Penal TV e mbiɗo wiya moon alhamdoulillahi rabbil alamin e debbo mabo arte dow jam koye voyage gonnomi hande ɗe gondiɗo e bandiraɗo gorko machallah kankone ko nalanke mo dilla leñol ne fewi omo darni leñol ngol omo waɗa nalankagal makko omo darni kadi pulagu toujours ko dilloɓe e nder pulagu banggue nalankagal ko ɓen Martha Linda waɗata ɗo invité émission mon foyre nalankoɓe soko on woni Hamma Boli no mbaɗɗa bisimilla Martha Linda mi jowtima sanne miɗo e jaam bisimilla ma ɗo e émission men foyre nalankoɓe ɗo to Penal TV nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Penal TV surtout émission foyre nalankoɓe eɓe kuccitema oɗo saaha calmina bandiraɓe musidɓe tedduɓe e kalnaɓe hol gonɗo Hamma holko Hamma liggoto holto Hamma woni weltima sanne mabo debbo jontaɗo tawede am ɗo hannden e Penal TV sababu Allah e sababu Martha Linda waɗi kam invité warde ɗo nde tawano miɗo muyanno warde ɗo ko ɓooyi mais hunde fof so wona saha muɗum fota nde waɗa donc mi salmini kala ɗo ɓi pullo tawa Mali e caggal Mali tawaɗo ana ƴeewa Penal TV mi jowti on onon wonɓe ɗo golloɓe Penal TV daraniɓe wallude suudu baaba e wallude ɗemgal fulfulde fa yaara yeeso calmitimama e bisimilla ma ɗo e émission men foyre nalankoɓe caggal nde calminɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe kalna men holto Hamma jeeya holto Hamma jooɗi hande e nder leydi men Mali holko woni tigui rigui liggey Hamma e nder ar Mali mi weltima sanne mabo debbo jontaɗo min miɗo jeeya nokku ɗo wiyete Runde Wolarɓe ko e laamu Yuwaru woni mais hande miɗo jooɗi nokku ɗo wiyete Kati nokku biyeteɗo Diawanne Bougou ɗon Allah waɗi jonde am hande e caggal kalnoɗa yimɓe to joɗo mekko to jeyɗa ɗo koye nder masina jeeya walla hedde hol toon hetti bon ko jeeyami ko aɗa andi leydi Nioro joni hunde fuu ko hetti funnage fuu ɓe mbiyata ko masina mais masinankoɓe kañum en mbawi sendude ɗum minen ɗo min jeeya ɗo wona masina ɗo min jeeya ɗo wiyete ko Runde Wolarɓe Runde Wolarɓe kañum e masina Walda d'accord ok Hamma émission men foyre nalankoɓe wonan ɗo ko nalankoɓe dilloɓe tigui rigui e nder nalankagal Haalpulaar e Hamma e hoore mum e nder nalankagal ma mbatta tan ko a haalan tan walla ka kaalo waɗa hoɗade hen ndi hewɓe nan toon ne koɗa ina kaala mais an a hoɗan tan walla a haalan tan a wawa hoddu mi weltima sanne aɗa andi koɗowo kañum e kaalowo kamɓe goni inna goto kamɓe goni baaba goto nde wonno koɗowo ko heewi fuu ana tawde e kaalowo kaalowo du ana jaali ana tawde e koɗowo nde wonno hoddu kañum e haala so hawri fuu ana wayi hono lacciri e kosam ni ana wawi jokkodirde sanne jon noon somin tawdama e koɗowo mbiɗen tawde e koɗowo hoɗanamin min gona e haalde mais wakkatiji ana tawe min galda e koɗowo mais hayso a walda e koɗowo hattama haala maka aɗa wawi haalde ko poɗɗa haalde ko mais wakkatiji miɗen tawde e koɗowo mais wona tous les temps min tawdete e koɗowo d'accord mais an kam aɗa dilla e ar e no fewi banggal e aɗa wayno mi wonto aɗa waɗa clipage e nder clip ma he puɗɗirɗa tan ko waɗande yimɓe cassette hoddu walla holko addanma fannu kadi yarude banggue wadde clip mi weltima sanne e lamdal maɗa ngal minen min puɗɗirno tan ko yewtude hedde Nioro wiyata agaɓe aɗa andi so Nioro wi agaɓe ana ande mais kono masinankoɓe anda fulfulde ana heewi calɗi yogaɓe mbiya agaɓe yogaɓe mbiya waynaɓe yogaɓe mbiya duroɓe minen fulfulde masina duroɓe min mbiyata minen e duroɓe min jokkata e mo daabaji muɗum kaari so payi sanne fuu min manta ɗum aɗa andi nde wonno ɗum wonno fina tawa fulɓe nden so neɗɗo duri so daabaji mum payi ina heɓa hen martaba ina mante so ruttima arti wuuro ina ñaaƴa kono so daabaji mum pooƴi ɗum ko lamɗo dande e sarre muɗum fami ay ɗum min gonno e muɗum mais aduna ana yaaha ana change o ngati wonɓe Bamako ɓe
e wonɓe ladde aynaaɓe ɓe kamɓe ne fuɓe inna gooto abba gooto so a yewtini aynaaɓe waajibi jewtina ceernaaɓe jewtina kanankooɓe wonɓe e bureau ji fof a yewtira ɗum par ce que ko fof ko kañum woni inna gooto abba gooto jokka ko meccal ngal tan si enndi joni ko ɗum tagma wattude wadde heen moderne aɗa waɗa heen clipaji aɗa yima heen morceauji ha waɗa modernisé quoi ta ɗum noon yaari fof jaadani heen ko ɗum kadi ɓuri moƴƴude mais e nder nalankagal ma so tawi ko puɗɗiɗa wadde morceauji e kasetaji ko sa heeɓi heen ballowo walla ko an tan woni wadde hoore ma débrouillé jaltina kalis ma mbaɗa clipaji ma mbaɗa jimɗi ma hay goto ala e walludema bon mi wawa wiide hay goto wala e wallude kam mais miɗo yiɗi wallede ha joni par ce que so a wi hay goto wala e walludema ana wayno ko waɗanoɓema ɓe a bonni moƴƴere maɓɓe donc mi wawa wiide wala balluɗo kam mais somi wallama fa joni miɗo yiɗi aɗa yiɗi a faami ayyo joni musique o koko darti walla soit dartade bo musique o ana wayno hono ko darti seeɗa mais min ɓuri wadde joni ko haala tan mbatton ko haala min ɓuri wadde joni pour wadde yimɓe sensibiliser ko woodi e aduna gueɗeje hono ɗe nafata en pour wawde findinde ɓiɓɓe fulɓe hono sukaɓe tokosoɓe aɗa andi sukaɓe immotoɓe hunde fuu koɓe tawi e nokku ana golle walla koɓe tawi e nokku ana janggi fuu ɗum ɓe keewi rewde e muɗum so ɗum gollal lobbal noon ɗum ɓe keewi e rewde so ɗum Allah dande en kasi ɗum ɓe keewi e rewde pour wawde findinde ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓe ƴeewa ko nafata en ɓe gaɗa joni ino wayno joni ka dartinɗo ar o seeɗa ana wayno joni modernité hono mo mbimi min gaɗi arande ko wonno mantude e yettude e yimande yimɓe kala gaɗanɗoma moƴƴere mantude ɗum e hono noon en mais joni miɗen ɓeyde hen kasine wawde wadde ɓiɓɓe fulɓe ɓe sensibilisé downo aduna yarata eyyi no wayno caɗele hande caɗele gonɗe funnague ɗe ko saame fulɓe ko pour sukaɓe immotoɓe o to ɓe pinde ɓe tawa ɗum ɓe jokka toujours hare nde ko wadde ɓe sensibilisé ɗum kadi koye ɗum ɗo foof koye yidde hoore mum e wallude leñol mum kadi ko hen jeeya e mi faami ha joni donc e bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko oɗo woni Hamma Boli kankone ko o nalanke ko artiste ko dillowo e leñol he o yeehi ha waɗi morceau ji makko e album aji makko kadi mais ko banggal yettude fulɓe mum e walloɓe mum e foof kam o yaara fof koye dillude e leñol he o woni waddi ha joni ko ɗum min mbiyata mon min mbasiyto mon émission mon Foyre Nalankoɓe son jii ha joni eɗen daari hen eɗen daddi hen ko pour wallude e nder armali sukaɓe fulɓe ɓiɓɓe fulɓe dadiɓe daraniɓe koye mumen yidde dillude e nder armali yiɗɓe yimde yantude e ñeñɓe mum yantude e nalankoɓe mum soko ɗum mbiyeten artiste e français ko ɗum ha joni amin ɗaɓɓa ballal noɓe kamɓene noɓe jirete noɓe coynorte no heddiɓe jirte ni noɓe mbaɗirta lancé ɓe gande donc Hamma ko puɗɗoɗa e nalankagal e hande est ce que wonto jettiɗa mbiɗa neɗɗo yo walluma aɗa yiiɗi wadde clip walla aɗa yiiɗi wadde yaltinde aɗa naata studio est ce que a darti hono ɗen ballen walla a dartani mi salminima sanne Mabou Debbo jontaɗo mi dartali ɗen ɗon a dartani ɗen ɗon mi dartali ɗen ɗon kono ni mi immima hannden mi yeehi e neɗɗo mi wi wallam miɗo yiiɗi moƴƴinde ɗum ɗo walla miɗo yiiɗi wadde ɗum ɗon mi waɗali mais alhamdulillahi mi yettan Allah miɗo jogui guiƴiraɓe am nafoɓe kam mo immimi so jaami e muɗum fuu wala dewgal wona yangue wona kaɓɓal ana woodi ko teddinta kam ko weltinirta yonki am donc miɗo barkina ɓe miɗo yetta Allah miɗo yetta ɓe machallah inchallah hay ɗum kadi koye wallude hoore mum e yidde hoore mum koye leñol he jeeya e toujours ko ɗum mbiyeten sen ndiri ɗon mbeɗe wiya mon e mbeɗe salmina oɗo ko gorko mo kati mi wawata yejjidde hen sernal serna e waliyal waliyaɓe soko on woni ceerno Sow o gandiraɗo Hammadi toon to leydi kati ceerno mo ganduɗa kulowo kersowo guittanɗo ñeñɓe gueɗal aɗa andi sernaɓe hewɓe nan toon sa yettima ɗum e mbiyatuma ko ya addu gaari ya addu gueloɓo ya addu mbaalo ya addu mbortu ɗum wona to Hammadi ɗo Hammadi sa ari kañum ƴewantuma o windanma inde Allah lotoɗa o ñammima o yarnuma o gayna passe mo ƴittuɗa garɗa to makko o to ruttuma passe ma vraiment Hammadi mbawmi tan ko salmindema kadi mi waɗi ɗo e Hamma Boli invité
amma bolni andi gorko ceernajo seeɗa memana men gorko ceernajo seeɗa tan holto o jeeya holto o jooɗi e nder leydi kati e tout par ce que an ɓuuri andudemo ko galle makko gandumami min kala ko mbawmi wiide e makko ko an ɓuuri andudemo. mi weltima sanne mabo debbo Martha Linda kanko ceerno o wiyatama adda kaalisi o wiyatama adda ngaari o wiyatama adda ngeloba kono mo wiya gadda ñebbe de donc ñebbe tan yiɗi ga ala kanko ka ñebbe tan mo yiɗi donc en jowtimo sanne en barkinimo en mbi'imo Seydi Sow e hunde fuu ko kalɗa e makko fur seeɗa tan kalɗa joppuɗa yogo sabi yiide hono makko yaafa e pula ko hande o pullo tinniɗo sanne o pullo dariɗo sanne e ko woni galle makko ko galle makko o laatiki kala furu neɗɗo iwri masina so iwri ñooro so iwri bakuna so iwri lagine fuu yottotoɗo Hammady Soule ɗo sa yottiki ɗon so paase ma jeccirma yaade wuro moɗon a heɓa so ñawɗo maɗa gonduɗa ko wawi wadde hen ko o waɗa nenna ɓi adama so woni goto tan nafata fur nafa maɗa fa joni ana manki nenna ko mbawɗen wiide e makko tan e mbiyan yo lamɗo junnu gurdam makko minen sa yi wakkati fuu miɗen immo kati miɗen gara ga miɗen gara ko wayno réunion ngaji fulɓe ko wayno invité ngaji hono ɗiɗo e bandum furu kanko woni gattomin e lawol somin gara aɗa andi wadde aller retour ñande fuu hakkude kati kañum e Bamako wana hunde yafude mais subaka fuu sa fini a hownimo a wi Bamako paami walla ɗo paami ɗo paaɗa ɗo ka inchallah paasi muɗum aller retour a lamdata ko goɗɗo ndesan Seydi Sow a faami donc eɗen mbiya yo Allah junnu gurdam makko e mi meman seeɗa kanko woni Hammady harrima calɗi manda o gorko cewɗo harranama baggiji lobbi e dande muɗum ɗum woni wutteji moƴƴi harranama walaŋaji ɗum woni mobilaji humtani yimɓe haaje Allah handali haaje makko hakkude Bamako e Bakuna kanko mo bammun Mala mo bammun Kassine Ummu o bammun Aba o bammuɗum Mamadou o bammuɗum Soule Hammady Soule e sila maka Cissé Sow eɗen jettamo sanne Seydi Sow makko eɗen barkinamo sanne ɓe mbidene mbiɗa gendi ana weeli fuu jaatiki lobbo joguiɗa nenno neɗɗo hana mo jettuɗa fuu a hana yeggitinde jaatigi maɗa moƴƴereji makko ɗi mbawa timmude so en mbi moƴƴere ko min andumi e makko e ko o waɗani kam e ko jiimi o waɗani yimɓe fuu en ndewan e muɗum hannde émission meɗen o fuu timman tawe dow makko gonɗen machallah donc omo barkine yimɓe ɓeydu fuu ana barkinamo e caggal en calmini Hammady Soule sila maka en keddoto ɗo calminenna Ibrahima Bokary Dawa Amadou di Ibou Ba kanko woni président yiɓɓe e yaadiɓe Seeku Allah no Hammady Boly Seeku Allah no Hammady Boly kañum du yeggitaka bisimilla Linda eɗen calmina kadi Seeku Boly ko gorko jontaɗo par ce que temedere neɗɗo nodda Seeku Boly heɓata ɗo min tout le temps kala ko woni mum somi noddimo noddi tan kam o wiya Linda hoɗum woni mabam e mbiɗa salminamo kadi mbiɗa juuroyamo ngal gueɗal ngal woppani kam ngal teddugal ngal woppani kam ko teddugal manggal par ce que fay somi yiyatamo somi noddimo so haajam ni makko mo jaabo kam so heɓani jaabade mo noddi tan kam o wiya Linda noddino kam holko wonema mbiɗa wiyamo Seydi Boly kala to wawi wonde wonirde machallah e leñol ngol ko ɗum min mbi minen toujours ko siftoroɓe amin e leñol ngol par ce que leñol wawata ɓamtade ga jaydiyanki yawata ɓamtade ga nalanki wawata ɓamtade ga baɗowo soko émission honono amin ni kamɓe koye mabɓe ɓe battani amin hen hakkillaji soko woni ko kamɓe wonɓe toon to laamu so tawi kadi ko kamɓe wonɓe sernaɓe ɓe mbeɗe salminaɓe mbeɗe juuroɓe leñol ngol mono fof yo waɗi hen ko wawi ko ɗum min mbi sa yi amin mbiye cuftore ar Mali cuftore nalankoɓe Mali wona wiyede ɓame kalis mbaɗon hen neɗɗo ina wawi wallude neɗɗo ko wona kalis aɗa wawi addande neɗɗo sababu heɓa kalis taw an kalis ma ala toujours ko ɗum min mbi sukaɓe ne poti wallede nalankoɓe ne poti wallede oɗon poti siftorde amin par ce que leñol ngol jogui ɗum ko nalanke e jaydiyanke e jimowo e poɓɓowo donc toujours ɓe mbawata yejjitede e leñol he surtout émission moon Foyre Nalankoɓe toujours avec Martha Linda ɗo to Pinal TV e gartani Hamma Boly Hamma Boly holko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e nder ar par ce que aɗa andi kala ko liggey mo gonɗa e mum ne tiiɗi mais sukaɓe hewɓe nan toon jaan ha
puɗɗa taw eɓe ganda tigi eɓe mbawi yimji eɓe mbawi hodde eɓe jogui courage mum mais après ɓe mbaɗo e découragé hollo conseil mo joguinoɗa kalnaɓe ɓe seeɗa kamɓe miñiraɓe maɓe ay conseil mo joguimi e haalande ɓe artita fon fuu mi salminiɓe miɗo wiya golle fuu mo neɗɗo gollata fuu ma tawreɗa courage a golli golle hannden a wi a heɓali hunde a gollimo subaka a heɓali hunde a gollimo faɓɓi janggo a heɓali hunde a wiya accanmo ɗum ana waɗa ko heewi découragé golle a jokkanmo ni aɗa golla mo fa ñande Allah feccen arsuku ko hunde noon hunde warore wakkati wona wakkati mo tinata ana wara o ko on warata arsuku ana wawi warde tawe aɗa e ley golle arsuku ana wawi warde du tawe wakkati mo a wala e ley golle fey arsuku ko hunde warore aɗa golla mbasa heɓude hunde a faami nenno ko heewi e golloɓe hono ɗin ɗon golleji hannde fur sa haybali fo a waɗan découragé sabi ko gollete ko hannden ko heewi hen fur golle fuu mo golli so yiyali hen nafa e ley wakkati mo golli ɗum o fur ana yaawi ko watta découragé mais golle a jokkamo ni noon minen wona hannde min puɗɗi golle o a faami min puɗɗiri komin jokka waynaɓe min ɓama manaje ɗa andi manaje jiiɗa ɗe so kammo toɓi fur min ɓama mana min cuddo min lelo ndere dewgo so baali walla nayyi faami mais hannden alhamdulillahi rabbil alamina Allah wonko min keeɓi hen hayso min keɓali jawdi min keeɓi andede hen min keeɓi yimɓe mawɓe min keeɓi hen sababuji kewɗi ko heddi ko million ji na galleji ɗum Allah feccanta neɗɗo so heɓa na wana mais golle fuu mo golluɗa fuu toujours sa waɗi courage fuu daña ñande keɓuɗa hen moƴƴere ko halpulareɓe mbiyata ko futankoɓe ne mbiya faggade yimɓe ɓuuri faggade jawdi par ce que aɗa faggo jawdi ala ko ndi nafatuma par ce que sa faggima bani ade hay soko ɗiɗo tatoma woni koɓe nafma e aduna soɓe gaddananima jawdi maɓe gaɗana sababu keɓirɗa jawdi ɗum kadi ko gonga e hammande ko puɗɗiɗa wadde moderne musique o no foti clipaji jaltinɗa hen walla ko clipaji ko jaltinmi hen heewali sanne yaltini clipaji ɓurata tati walla ser hedde ɗon en faami nde wonno émission hono télé en min keewa hen mais émission ngaji ɗi min ɓuuri wadde yo émission ngaji radio a faami émission ngaji radio no mi waɗi ɗum ka ha heewi mi wawa limtude ɗi mais émission télé mi meeɗali wadde c'est la première fois hande woni go'o ɗo maɗa an Martha Linda ɗo nokku biyeteɗo Pinal TV mais min du mi weltima hen sanne sabi mi waɗi émission ɗo kan mi wadde faami Pinal TV pullo fuu woni Mali e caggal Mali fuu ana marti kumpa hande Pinal TV ana marti kumpa oɗon ɗo a faami so journal fulfulde laaɓungal ana heeɓe ɗo so émission ngaji baɗɗi fayda ana heeɓe ɗo ɓiɓɓe fulɓe ana ngoodi e ley Mali ɗo télé maɓɓe hunde fuu ɓe nanngata so wona Pinal TV donc so min mi waɗali émission télé fur so wona Pinal TV miɗo welti e majjum miɗo yetti Allah miɗo yetti on e majjum sabi ɗo jaate woni ɗo pommi wadde émission machallah waɗali découragé fey donc sa haali haala Pinal TV ne tinta e nder leydi Mali ɓiɓɓe fulɓe kadi ne tinti Pinal TV e nder leydi Mali e mbawata yejjidde hen ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke dadiɓe daraniɓe leñol ngol waɗɓe ayawo Pinal TV ha joni pour yaltinde pulagu e niɓɓere ɗo e nder leydi Mali pour yaltinde nalankoɓe halpulareɓe ɗo e nder leydi Mali ɓe dokkima kadi Martha Lilla teddugal yo waɗɗo émission foyre nalankoɓe dite lumière d'artiste en français toujours e mbawata yejjidde ɓe ɗum ɗo fof koye wallude leñol jeeya ɗum fof koye andude hoore mum jeeya ɗum fof ko yidde hoore mum jeeya surtout bandiraɓe musidɓe tedduɓe hoɗo jejjite toujours Pinal TV ko onon wonani ɗo so wiyama temedere ɓi pulla hannde ne andi Pinal TV ina woodi ɗo temedere ɓi pulla o fof ko commerçant temedere ɓi pulla o fof ko joguiɗo e nder Bamako ina foti waɗanede publicité ina foti andede gandon Pinal TV ko onon wonani ɗo oɗon mbawi addude pippuji moon Pinal TV ko onon ɓiɓɓe fulɓe wonani ɗo sa yeehi e téléji men goɗɗi ɗi kala to sponsor walla kala to publicité waɗirte temedere ujunere a tawan Pinal TV ina waɗana ɗum ɗo 50 ujunere e sababude pulagu pour ha joni jistuɗen koye men e nder leydi Mali mbason yejjidde hen Pinal TV en calmini fof ɓamrude directeur uji ha yetti e technicien en ha yetti e golloɓe ɗo e Pinal TV kamɓe fof eɓe calmina eɓe jetta eɓe mana eɓe manta ɓe jejjitaka ɓe mbawataka yejjitede hen
hamma boli ha joni kadi eɗen garta bisimilla e joni jiɗɗa ko dartinde kilipaji ɗi pour wadde moderne no mbaɗannoɗa ni walla aɗa yiiɗi ha joni continue ɗum bon adi fuu tafon en kaali haala ɓiɓɓe fulɓe ƴeewuɓe Pinal TV fur ɓi pullo gooto hakkillam warti e makko toujours nde jaami galle makko fuu min tawan télé makko ko Pinal TV woni ndeysan Mamadou Demba Sall kanko woni président tabital pula ko kati ndeysan toujours nde jaaɗa galle makko fuu tawata hen ko Pinal TV wonni bike en calminimo kala to calminimo sanne wawi wonde wonirde eɗen mbiyam mbiɗa ko Salde Sall Mamadou Demba Sall Mamadou Demba Sall a salminama guila ɗo ha leydi kati kala ndarowo émission martalinda foyre nalankoɓe ɗo to Pinal TV ina salmina ina manta kala to mbawɗon wonde wonirde mi salminima an e ɓesgu ma fo ha toon to leydi kati e woni bik e garti kadi ha joni e namnal men holno jiiruɗa e nalankoɓe Mali holno jiiruɗaɓe joni e ndene hande holno jiiruɗa ɗum ar o ɓiɓɓe fulɓe aɗa andi ɓiɓɓe pulago yitaki hoore mum e nder ar ndene joni hono jiiruɗa ɗum so tawi ha joni eɓena mbaɗa courage eɓe gande seeɗa seeɗa walla ha joni koto wonno ɗo wonno holno jiiruɗa ɗum bon nalankoɓe fulɓe ɗo ley Mali ɗo par ce que so a wi nalankoɓe joni fuu Nioro yaade e Sénégal ɓuuri wawde famde ko woni nalankoɓe yimoɓe a faami yimoɓe fulfulde ley Mali ɗo eɓe tampi a faami min miɗo hen goɗɗo ana hen ko woni eɓe tampi ɓe toppitaka a faami nenno yimoɓe e haaloɓe ɗemgal fulfulde eɓe kaani wallede sabi joni ƴeewa ɓi pullo Sénégal joni sénégalienke joni fay so a tawi mo jooɗi Amérique walla omo jooɗi France heewa tawa ɓiyi ko nanata fulfulde par ce que kamɓe ɓuuri tinnade e culture maɓɓe o kamɓe ɓuuri tinnade e nalankoɓe maɓɓe ɓe eɓe jogui yimɓe nalankoɓe ɓeɓe kettoto eɓe jogui waɗoɓe caatiri hono waɗoɓe caatiri tournoɓe film ngaji yimɓe ana jewta ana jala ɓe par ce que cukalol maɓɓe tokosol immotokol kol fur ɗum ƴeewata donc so eɓe ƴeewa ɗum fur ana hokka ɓe nande ɗemgal ngal ana hokka ɓe wawde famde ɗemgal ngal mais enen ɗo Bamako ɗo cukalel meɗen tokosel fuu barowel hono duuɓi jeɗɗi nani an ka mbiya o yimene jimol pullo o yimente ko rappuŋaji bamarankoɓe walla hono ko nandi tinde hono noon en o ɗum fuu joni e famɗinde ɗemgal muɗum e hoynude ɗemgal muɗum so tawi yimoɓe men ɓe e haaloɓe meɗen ɓe en teddiniɓe fur a tawan ɓe gaɗan courage wakkati fuu eɓe mbawi yaltinande en haalaji e jimɗi ko tawete sukaɓe immotoɓe ana mbawi janggude ley hen fulfulde nde wasa cetorade ɗum en machallah il faut keɓe gattana oɗo nokku hakkille donc ko ɗum de woni leñol ko ɗum woni soɓe mbaɗama valorisé soɓe ñantama ɓe cinkama a yiyan sukaɓe immotoɓe ɓe mbiya min miɗa yiiɗi wade hono no kaari ni ina waɗi hande ɓamen exemple e Sidiki Diabaté sukaɓe tokosɓe nan toon ne jiiɗi wayde no Sidiki Diabaté pourquoi ɓe jiiɗi wayde no Sidiki Diabaté par ce que Sidiki Diabaté koko waɗa valorisé toon to ɓaleɓe men eɓe mbaɗannamo eɓe ñantamo eɓe cinkamo ala fof koɓe mbaɗantamo kadi hayso o wawa yimde walla hayso wawa ko wone mum ko eɓe mbaɗi ɗum valorisé ɗum waɗi sukaɓe ne poɗono mbiɗa yiiɗi wayde no Sidiki Diabaté exemple o ɓamen ɗum Sidiki Diabaté ɗum joni sen ɓami toujours e yimoɓe men halpulareɓe sen keeɓi ɓennene mbaɗe noon wajibu sukaɓe immotoɓe kiran mbiyata min mbiɗa yiiɗi wayde no kaari ni bon soɓe mbaɗaka valorisé somin lotaka hamin laaɓe min ñanta aduna yiya amin hol biya woni yiiɗi wayde no martalinda hay goto par ce que martalinda ne wayno bone ina wayno ɗum ɗo ni ha donc il faut que mbattu noon ar Mali o hakkille quoi donc amin ɗo toujours nalankoɓe amin ɗo amin goyto caɗele moon surtout toujours émission moon foire nalankoɓe avec martalinda so ɗum diri ɗon e mbawata yejjidde kadi bandiraɓe men wonɓe toon to daral kati ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e caɗele kala toɓe mbawi wonde e wonirde ɓe calmina eɓe jetta eɓe mana eɓe toujours amin ciftoraɓe ɗo émission ngaji men he kadi ɓiɓɓe fulɓe ha joni min kam martalinda mi anda goɗɗo min ne muusi kam toujours ko ɓiɓɓe fulɓe toɓe goni ɗo toɓe goni ɗo ne muusi kam toujours mais ala ko mbawmi hen mais mbiɗa woyto ha joni toon to tabital pulago ɓamruɗe to papayam ɗo ha jippo less kala to gollowo tabital pulago wawi wonde mbiɗa andi eɓe golle mbiɗa andi eɓe liggey yoɓe mbattan kadi bandiraɓe moon wonɓe toon e daral Faladie walla e nder garbal Faladie
kañum e nokkuji goɗɗi ina toon ne ngari moltade ɗo e nder leydi Bamako yoɓe mbaɗ feere hantinde ɓe duttitto e cuuɗi maɓɓe yalla ñifan men jeyge nge kadi ha ɓuuɓa mono foof artano worno jawɗele maɓɓe kebte probléme uji ɗi decce garten no gorunoɗen normal toujours pulagu ina duwanene darde duwaw ya allahu ya barke salatul fatiha yalla ɓuɓnan men leydi Mali ndi yalla deccin ɗerɗe men ɗe yalla artir men no gorunoɗen hanke heccanki ɗum kadi dogata dirata sababu nde e courage men enen koye men mbaɗen sensibilisé hakkude men duwonoɗen koye men garten janten yimɓe gonten no gorunoɗen ha joni eɗen garta kadi Hamma Boli toujours e nder ar he gonɗen holi kadi yiyandema ar ha toujours e gartane e ɗum ɗo he holi yiyandema kadi ha joni e nder nalankoɓe Mali ɓe holko jiɗɗa ɓe mbaya holno jiɗɗa ɓe mbaya quoi ko jimmi ɓe mbaa sabi sa wi nalankoɓe Mali fur ɗum haɓɓake e ngol leñol na haɓɓake e ngol leñol ɗum ɗo nalanke Mali fur naati leñol fu ngol o woni enen kay koye leñol haalpulareɓe toujours dogaten mais enen ko e leñol haalpulareɓe hono no mbiruɗa joni a yi min miɗo yinno indunode mais Allah newni an ɓuuri kam jamaragal ono mbiyata jamaragal an ɓuuri kam suusde a ɓami par exemple joka e Sirgi Diabate eɗen jogui nalankoɓe meɗen fulɓe wawɓe yimde ha weela machallah wawɓe haalde ha weela kasin ko sukaɓe jokolɓe yontaɓe a faami mais sa ƴeewi a tawan e nalankoɓe leƴƴi goɗɗi ɗi walla soɓe immiki ɓe jeehi ɓe pulaku o a tawan pulaku o ko waɗantaɓe ko waɗanta hono nalankoɓe meɗen ɓe jaati jaati wallahi masalam joni artiste fou immi Mali a faami wana o wasolonke par ce que wasolonkoɓe jaafo toon ana heewi nalankoɓe sanne wana o rappeur fuu ko o woni fuu sa tanke a heɓali giƴƴiraɗo pullo a heɓata kaalisi wallahi heɓata par ce que kaalisi so wiyama fulɓe ko yimɓe joɓen arsuko sabi sa wii fulɓe jawanɓe naatan donc ɗum ɗon fuu ko e fulɓe jeeya mais kala artiste Mali mo jiiɗa heeɓi ñalande fuu ko e ley pulaku mi wiya woɓɓe ɓe dokkataɓe de mais majorité jewdi maɓɓe ndi sa taskima fuu ko e fulɓe ɓe keɓata par ce que pullo e jando ɗum ne fuu ko pullo wiyete fof ko gotum a faami mais enen e koye meɗen ɓe meɗen ɓe eɗen teddinali ɓe a faami on ɗon nokku miɗo yiɗi ɓe anda ɗum mi wiyali ɓe gara ɓe dokka Hamma Boli mais ɓe ƴeewa artiste en haaloɓe ɗemgal fulfulde ngal ko wayno journaliste ene yaade meroɓe ɗemgal fulfulde tan ɓe tinnoɓe teddina ɓen ɓe tinnoɓe balla ɓen fami min hooram ko musata kam e leñol halfloreɓe sa yi cuusɗo mbiya pullo sa yi joguiɗo mbiya pullo ɗo e nder leydi Mali sa yi jambaro jiya pullo mais toujours ko enen ɓuuri yawede ko enen ɓuuri wonde e dasade ha joni enen goni ko débrouillé heewi koye pullo pourquoi min kam mi natti famde ɗum quoi min mi anda holto ɗum hettiri kadi somi haali tan ɓe mbiya Martal inde a haali kadi mais min mi wawata famde ɗum heƴƴata e hooram mamaran koye mbiyata ko nokku ngo lokono ote saka famille o bon toujours ko ɗum min mbiyata joguiɓe ɓe mbatti hakkillaji mon e nalankoɓe ko ɗum mbiyete ɗon mbatti hakkillaji mon e jaydiyankoɓe mbatti hakkille mon e ar leydi Mali ɗo ar ne jogui ɗo sembe ina walla mais mbatti hakkillaji mon e yimoɓe mon e nder leydi Mali ɓiɓɓe fulɓe vraiment eɓe kaaja ballal gandon kam leñol ngol ñantata ngol yoɗata ga nalankoɓe yimoɓe ɓe on ñantani ɓe so ɗum diri ɗon kadi mi yejjitta hen e mballe kam Adama Sankare alhamdulillah rabbil alamina hande Adama Sankare nan luwata ñañɓe hewɓe sa darni masina hande temedere ñeñototo ko yimɓe ɗiɗo walla tato mo jokkani Adama Sankare holko waɗi ɗum par ce que omon waɗaɓe valorisé omo sodnaɓe autoji omo sodnaɓe téléphone ngaji kala ko wiyete valeur Adama Sankare nan waɗana leñol ngol holko waɗirta ɗum pour ñañɓe makko jiye par ce que dimo sa yiyama so ñañoma yiyaka ko maire so dima ñantima ɗo ha yooɗi a joguima jawdi aduna ndi fof fa feewi sa ala ñeño jokkowoma firti ka yiyaka yoɗata donc eɗen calmina ɗo kadi Adama Sankare kala to wawi wonde e wonirde toujours mbeɗe ñaaƴinama hayso waɗanani kam waɗani bandiraɓam ñeño ko ñeño tan sa seki reedu ñeño ko ñeño yaltata hen mbeɗe salminama kala to wawi wonde e wonirde eɗen garta kadi e nder émission men air o fandima Hamma an hoorema so Allah waɗi aɗana e oɗo sensibilisation aɗa yima e ɗiɗo projet so Allah waɗima a heeɓi darde nde ganduɗa a andama a woni nalanke mawɗo hol projet ma mo kuccinta e miñiraɓe ma
bon projet mo kuccinammi e miñiraaɓe am toujours ko wallude ɗemgal ngal sabi ɓi adama homo fuu ana jogii golle ɗo waawi won baawɗo ceernoyaagal e ceernoyaagal makko ngal woni komo waawi wallirde leñol ngol won baawɗo du'aawu e du'aawu makko o woni ko o waawi wallirde leñol ngol won baawɗo aynude e aynugol makko ngol woni ko o waawi wallirde leñol ngol minen komin ɓiɓɓe fulɓe noon komin haalooɓe ɗemgal pulaare ngal ɗum min mbaawi wallirde fulɓe ɓe so ɓe gattani min hakkille ɓe tinnike amen fay so ɓi pullo so amérique mo rima walla so france mo rima mo meeɗaali nande ɗemgal fulfulde miɗen mbaawi jannginde mo fulfulde faa mo nana fulfulde faa mo nanda hono ñooro mo jibina walla masina mo jibinaani ɗum miɗen mbaawi waɗde mais juuɗe lootodiran so laaɓa faami mi yaltata ɗon hono pullo mo calminɗa jooni o adama sankare mi rewtan e konngol maɗa ngol mi meeɗa yiide mo illa Allah tagi kam a faami mi meeɗa nanngude mbuuɗu makko mais ɓi adama so a nani waɗani bande hono maɗa fur aɗa haani yettude ɗum aɗa haani barkinde ɗum a faami omo haani barkineede wona limtude hono makko kanko e banndiraaɓe makko heewɓe kala gaɗowo moƴƴere fuu ana haani yetteede ana haani barkineede kala mo nanɗa waɗi moƴƴere fay so fati wi mo waɗanaalima sabi so neɗɗo waɗani sakike maɗa fuu ana wayno waɗanima donc jettamo barkinama bien sûr par ce que mino émission am lumière de artiste émission men foire nalankoɓe dit lumière d' artiste par ce que yimɓe hewɓe namno kam foire nalankoɓe ɓale ɓe battidarde émission am sababude yam foire nalankoɓe holko firti hay fulɓe hewɓe nan toon ina mbiya martalinda foire nalankoɓe holko firti foire nalankoɓe firti ko lumière d' artiste jimmi ko yaltinde nalankoɓe ɓiɓɓe fulɓe yimoɓe ɓe pour ɓe jiiye mais très généralement min gonirmi ɗo ko kala ɓippullo daraniɗo leñol ngol kala ɓippullo fannu mo daraniɗa ono oɗo wirini soko duwaw mbawɗa soko hokkude kalis mbawɗa soko fiide mbawɗa soko yennude mbawɗa soko leñol he gonɗa so martalinda yi liggey ma min mi haalat donc min mi ala ɗo pour wiide a rokki kam million miɗe mantuma a rokki kam milliard mbiɗe mantuma non non min gonirmi ɗo ko golle joɗɗe juɓɓuɗe ɗe mbaɗanta leñol ngol hay sa waɗananimi mino gonɗa koye waɗande e leñol pular gandaɗa koye leñol pular he ñaƴirɗa ko leñol pular ngol min martalinda je suis disponible pour toi mi haalat golle ma ɗo gonɗa e waɗande leñol ngol voilà ko noon ok e nder leñol ngol toujours ko noon mi salmini mi juuri kala to ɓippullo wawi wonde wonirde e gartan martalinda koye voyage wonno janomi ko Dubai janomi foof ko sababude ɓiɓɓe fulɓe nde wiya sababude ɓiɓɓe jawanɓe par ce que kamɓene ɓe belnani kam hunde nde e kala mo gajimi mbimi mbiɗa yiiɗi avion de billet mbiɗa yiiɗi wadde voyage waɗanan kam ɗum confirmé par ce que yimɓeɓe foof nana kawa mbi martalinda watti avion sotoramani donc barke nde pulago sababu nde pulago e yimɓe jokkodirmi sehliraɓam hay woɓɓe ni jiiɗanimi haala inɗe mumen e bale bale ñanden par ce que chaque 31 min ko voyage jiɗmi wadde voyage woni fierté yam ɗum ko plat yam préféré to jeeyam fof mbiɗa waɗa voyage fay so wona batka mari ko gandami ko ganduɗo kam fof andiri kam voyage sababu kala mo gajimi hokkam biyeɗi avion jawanɗam goto ne Guinée équatorial mbimomi mbiɗa yiiɗi waɗoyde 31 décembre toon to Dubaï donc o wi kam yomi neldumo photo passeport am balɗe ɗiɗi o neldi kam photo yam passeport visa o neldi kam biye yam de avion hawre yangue banam gorko ne waɗa mbimi yo o pousse date o itta ɗum et les 29 décembre waɗtunoy kam ɗum ha les 1er janvier walla les 10 janvier wattunoy kam ɗum les 10 janvier jami Dubaï alhamdoulillahi ñande jahami Dubaï nde martalinda ala hay buɗɗiɗi mais sababu nde pulago ala fof komi dañani Dubaï mi yeehi Dubaï hami arti mi ñamani mbuɗam ɓamete mi nawe restaurant mo jimmi mi yirlinoye mi holle histoire arabeɓe ala fof mi yii hay galleji kanŋe mi yii jumaji kanŋe fof ko sababu nde pulago e barke nde pulago mbiɗa wiyamo ɗo Seydi La makko guila ɗo ha Guinée équatorial mi weltima kanko e sakiraɓe makko kanko e guiɗiraɓe makko kala mo nodduno Dubaï o wi mabo debbo o anni Dubaï jagguitima yiyam ha jaltumi Dubaï hay hôtel jippinomi guel mbaɗami toon elle comme princesse mi arate mi jaɓɓe mi nawe mi yaltine mi artire ha ɗum foof ko pulago totti kam ɗum taw mbuɗam yahani hen mbiɗa wiya pulago toujours ko du courage ko sababu nde kadi pulago rokki kam ɗum mi wawata yejjidde hen pulago voilà ko ɗum mbimi sababu nde neɗɗo bonɗo goto mi woppirta ɗum e temedere moƴƴuɓe ɓe donc pulago so darnama temedere tawta ko ɗiɗo tato woni ko moƴƴani hen pulago toujours jaguitoy onon jaguitiɓe hen ɓe jaguitoɗe hen ha tiiɗa ɓe galano hen ɓe yooɓe gar ɓe janta e jaguitiɓe hen ɓe pour leñol ngol
ina ande pour leñol ngol ina yaaja minen liggey amin ko toujours yo leñol ngol tine yo leñol ngol yiye e nder leydi Mali minen ko ɗum woni liggey amin hanti wona minen koye amin ko leñol ngol min darani ha joni kadi eɗen garta e bandiraɗo gorko he bisimilla hamma se en diri e nder affaire ɗum ɗo he e nder affaire are en jalti hen milo hono kom jiiɗi aɗa e pelle kewɗe tabital pulago en ɗum ɗo hen hono holko mbiyata bandiraɓe men musidɓe tedduɓe halpulareɓe ha joni oɗo probléme mo gonɗen hol conseil dokkata sukaɓe ɓe pour ha joni ɗe kepta koye men bon conseil mo dokkanmi ɓe tan ɓe tinnoɓe kawra yimɓe so kawrali fayi hunde wawa moƴƴude yimɓe so yimɓe ana jaaha on nanggodiran juuɗe ndiyen mbawɗon yaade mais homo fuu so nangi koyngal goɗɗo an a yaata min mi yaata ko mbiyatmi tan ɓe fuu ɓe nanggodira kamɓe kaadiri en fulɓe wonɓe yeeso ɓe ɓe fuu ɓe nanggodira fati homo fuu wi'a goto ardatako kam so yimɓe ana jaada e ley bolol so fayi goto wi hay goto ardatako ɓe gonata yaade ɓe ƴeewa ardiɗo so tawi ana wawi jokkede fur ɓe acca jomum ardo ɓe jokka caggal muɗum ko wala hoore yaata ko rentali heewata ko yuɓɓodirali jokkodirta faami fulɓe machallahu eɗen jogi kadiri en dariɓe kadiri en meɗen ne kawɓe fuu ɓe dariɓe ɓe fuu ɓe walloɓe mais ɓe tinnoɓe kawra so ɓe kawri wonɓe caggal maɓɓe ɓe nden keɓanɗo ndewa keɓanɗo jokka a faami ɓe itta haasida ko homo fuu sela yalade bone heɓa goɗɗo a faami so yimɓe ana koddi buguji huɗo so aɗa yalomo gonɗa banggue muɗum o buguru muɗum suma on nene sono mundu sumi tan yiite ngue natan inu maɗa ndu antu donc koddiɗo maɗa wawata heɓude bone an keɓa jaam nenno wona ɓalejo wona pullo ɓe itta homo fuu ko yaloto koddiɗo muɗum walla gondiɗo muɗum walla sakike muɗum heɓa torra ko ɓe ñaago Allah jaam ɓe fuu ɓe ndenta ɓe jokkodira ɓe ƴeewa kanɗo jokkede bawɗo wallude fuu ɓe jokka joomum walla en Allah subahanahu wa taala walla en ballodiren seydi Boli ɗum kay haalaji reta ɗon ya Allah yo Allah deccin leydi ndi yo Allah artir jaam yo Allah deccin ɓerɗe men ya barke salatul fatiha et donc émission mon foyre nalankoɓe so ɗum diri mi yejjitta hen kadi aussi ɓiɓɓe fulɓe wonɓe toon to caggal leydi waɗoɓe suivre Martalinda sur les réseaux sociaux tout le temps TikTok partout ɓiɓɓe fulɓe ɓamde Mauritanie Sénégal Gambie Niger Nigéria haade joni Martalinda min komi naƴƴo min cikkunomi koye leydi Mali tan kaɗmi par ce que nde janomi Dubaï nde pullo mi yejjitino wuro ngo wiyete gendi ndi woni ko baŋnge Éthiopie sa yeehi toon kasin o silmatakoma de Soudan fulɓe Soudan e koye mumen keɓtini kam toon sababu nde vidéo mo mbaɗannomi Macky Sall o e goto heɓtini kam o wi voix yam o wonmo nandatamo o yaltini vidéo yam o hollimi mbimi ko min o wi non ko voix amin o nandi wona min o mbimi ko min o wi donc komi cukalel mais e vidéo he komi debbo mawɗo ko kalanmi koko haalaji mawɗi kalanmi mbimi voilà ko min tigui kañum e gorko pullo Cameroun najo amin gonde hôtel ça fait une semaine ñande ƴimmutomi Dubaï arde nde ñande mun Allah oppiti hunnuko makko o salminimi français mbimi ko ƴiƴam pullo o jogui min jewtide e pular o wi kam kanko mo andi suka debbo goto nder leydi Mali on watta ko journal ko journaliste c'est les mêmes vidéos aussi o yaltino vidéo yama Macky Sall o holli kam o wi oɗo suka debbo mbimi ko mino o wi non wona mino ɗo wi ko on haalata ko e mino min komi cukalel on ko debbo mo mbimi ko min tigui tawta ko caméra donc mi salmini fulɓe Soudan mi salmini fulɓe Cameroun ha joni Martalinda kam andi wona e Mali tan haaɗi wona e leydi men ɗo e guure men Sénégal Mauritanie Abidjan kadi haaɗi e toon to Abidjan naɓe kadi aussi ne calminagal teddugal kamɓene kadi ɓe batti wadde sukaɓe men rappeur uji men invité guila ɗo ha Abidjan rappeur uji Mali jeehi waɗoyde concert toon to Abidjan vraiment mbiɗa welti hen no fewi ɗum ɗo foof ko andude hoore mum ko yidde hoore mum kadi ko yidde kadi ha joni ɓe gande toon to Abidjan ɗum fof ko wallude leñol kañum e sewdankoɓe kadi mbaɗi organisé concert toon to leydi men sewnde wuuro men Nioro wuuro wiyetego sewnde quoi bon kamɓene ɓe calminama ɓe juurama ɗum ɗo fof ko wallude leñol mum minen ko ɗum ɗo tan min jiiɗi nalankoɓe toujours mbaɗeɓe souteni ha ballonɓe noɓe jiira ballonɓe noɓe gandira mbaɗonɓe valorisé ɓe tinna kam koɓe gone e mum ko kamɓene eɓe ganda ko ɗum welnata golle ɗe ɗum kadi nawrata golle ɗe yesso
e hamma bolde calminta bandira musidɓe tedduɓe e waktu o yoni e calmina pulagu ndu wonɗen pulagu air men o yonti hanti mi weltima sanne hade am salminde fulɓe ɓe fur mi salminima an e hoore maɗa Linda par ce que ɗum woni ko mbimi golle joni an nde puɗɗata gollude golle o nde a yi hande aɗa nodde Dubaï aɗa nodde e leyɗele aɗa yaaha aɗa yiidoy e pulaku nde puɗɗoɗa nde a yi hen caɗele no kono sa a waɗi découragé a wottatono ko ɗo jottiroɗa hande ɗo golle fuu mo golloɗa fuu kammari a yii e makko tiiɗalla e puɗɗode ɗe foti ndaara fa mbiya a waɗan découragé jokku hen tan ñande lamɗo fecci so moƴƴere nde wari fuu moƴƴere nde wara donc aɗa darani pulaku an du jaagol toon ko e korso pulaku noon e yaade yiyoyde pulaku nenno fulɓe ɓe keeɓa andude nokku fuu ɗo ɓe tawa fuu inna goto abba goto ɓe tinno tan fa joni jimowo kaalowo poɓɓowo liggotoɗo durowo aynowo homo fuu tinno gollira banggal ɗo heedi ɗo homo fuu anda golle mum o homo fuu anda golle mum o so homo fuu andi golle muɗum o jokki e golle mum o rewi e golle mum o tan golle oñatako ayo d'accord bon mi salmini e bandiraɓe musidɓe tedduɓe daroɓe Ayaw Pinal TV surtout émission mo farnalankoɓe chaque mercredi 16h à 17h avec Martha Linda on calminama kala to ɓippullo wawi wonde wonirde salminama juurama yettama manama ko ɗum mbimi moon leñol ngol famɗade leñol ngol ko pouvoir Allah totti yimɓe ɗen doole Allah totti men nden inde ko pulagu tan rien que pulagu ko ɗum mbiyammi toujours min so Allah waɗanomi pullo mi anda no mbaddannomi e hooram tellement que leñol ngol ne weeli ha ina dakmi ina safi foof ne leñol halpulareɓe ha joni en tinnoto tan dokkodiren juuɗe ɓerɗe mone foof wasa rokkude goɗɗo o hoƴƴude walla rokka goɗɗo o teppere min kala jagguɗo koyngal a wiide mi yahata an jagguɗo koyngal mo tata ko won jagguɗo koyngal ma ɗum yahata dokkodiren ɓerɗe ɗe ko ɓerɗe ɗe woni gonga so dokkodire ɓerɗe en jiɗodiri en korsodiri en kormodiri tan leñol ngol yarata yeeso ha joni yalla faabo men yalla wallu leñol ngol yalla ɓamtu leñol ngol ya Allah ya barke salatul fatiha on calminama on juurama on jettama on manama e nder émission mon Foyre Nalankoɓe toujours oɗon foof pulagu foof yo yittu hen hoore mum avec Martha Linda mi wawata jiddi hen mon papade Amour Sow on woni Bocar Guissé kala to wawi wonde kanko kadi ko Pinal TV tan o darata Pinal TV kadi ko kodda makko sababude jaam ñande foof bintonde émission ma o yaltata ko émission ma o yaltata mbiɗa salminamo mbiɗa wiyamo Guissé Mabo Dialalo donc kala to mbawɗon wonde wonirde daroɓe Ayaw Pinal TV on calminama on juurama on jettama on manama enen gongol inchallahu rabbi salamu aleykum